hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique yeeɓiyankoɓe ayawo weltare TV dendagal calsaltiri pelle men dendagal rendo fulɓe jaam Allah waale mon jam Allah nyalle mon jam Allah hiire mon koni tigi mbajjiri fecciri windere mum aadi bil aadi salade aadi ɓuri fettude aadi aadi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique weltare TV e mon ma mbiyan aadi mon e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e weltare TV ko kala ñande dewo bira so yi ha oɗo waktu emin gaddana on yewtere mon yewtere men wiyetende tufde gandal tufde gandal ko yewtere nde musidɗo men sehil men miñi men mo kewden wiide cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe hewno addande en hono Amadou Moussa an gorko mo Hammadi Hunare so tawi cukalel laaɓa juuɗe heɓaki ko musidɗo men sehil men Sar Abdoullahi Sarr guiɗo fulɓe kala gorko mo ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe gorko mo pullagu kala hewno addande en so tawi Sar Abdoullahi Sarr guiɗo fulɓe heɓaki ko musidɗo men sehil men jaydiyanke men labtuɗo golle witteyanke laaɓaɗo ko waɗata o hono Amadou Dia Pullo gorko mo triyimme walla mbiyen gorko mo jaareɓe hewno addande en so tawi ɓeɗo kala keɓaki musidɓe tedduɓe ne aranone yewtere men yewtere mon tufde gandal musidɗo mon sehil mon hono Qali Abouba ɓurɗo lollide docteur Leñolo gorko mo likseyba gorgol gural yero yaaja beddaji wela ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe pamaro gandal ekkiyanke bindol jiɗɗo dental musidɓe tedduɓe no kewɗen wiide e kala saaha noon udumere wona lomto baafal so lomtimane tawata laslimum ko basal musidɓe tedduɓe tufde gandal yewtere men hande aletta nogas e goo lewru mboya woni marsa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo ene wawno hannuden ha joni to leydi Sénégal to keɓɗen ɓatakuji musidɓe hewɓe hettiyankoɓe yidɓe ha joni yen gartan ɗumen e yewtere woni tigui e cokki walla e nde ɗo rogere nde suwa ɗiggude suwa yuppede
hakkunde oɗo suka debbo ɓoosowo biyeteɗo Adji Sarr hakkunde mum e oɗo gorko dawrugol biyeteɗo Ousmane Sonko gardiɗo kaɗo landa Pastef en ñaguima yafuya bandiraɓe saabu wona toon paaɗen ñalawma hande o tufde gandal ha joni eɗen mbawno hadde leydi Sénégal min aadinino on ma en garti tufde gandal ko fati e jaltugol aduna mbaɗen hay sinno ko cimtol seeɗa e gurdam oɗo biyetenoɗo Thione Ballago Seck jimmannoɗo gana e nder leydi Sénégal jaltuɗo aduna min ñaguima yafuya kono ma en garti tufde gandal ko fati e ona fannu e sowta musidɗo men Amadou Dia Pullo tufde gandal musidɓe tedduɓe ene wawno nawde en hande ha to leydi Congo Brazzaville dawranɓe subaka hande alet hande nogasi goho lewru mboya sumgoji mumen hoorejo leydiyankagal tawa kadi e nder ɗin sumgoji oɗo biyeteɗo Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi jarawo hande duuɓi 97 gardiɗo leydi ndi joni kene wona duuɓi 36 ene jeeya e ɗiɗon biriji omo ɗaftodiriya e biriji 6 wonɓe ko fati yidde ardade leydi ndi eɗen gandi e kala saaha sumgoji so waɗi e nder leydi Congo Brazzaville ene heewi wadde fitinaji e dillere tawa kadi ko ɓuuri hewde ko bonirte hen ko hoɓɓe ha tingti noon e ɓeɗon ɗanniyankoɓe jeeyaɓe to Afrique de l'Ouest eɗen ñaagui duwaw noon eɗen ñaguiniɓe duwaw eɗen ñaagui kadi dendagal hettiyankoɓe tufde gandal nde neldata Congo nelda ɓesguji men wonɓe toon duwaw nde ɗiɗo sumgoji mbaɗirta e jaam gasa e jaam allahumma amin tufde gandal musidɓe tedduɓe ene wawno nawde en ha e nder windere he kala kalene e ngoɗo fannu ñakko woni vaccin biyeteɗo AstraZeneca e oɗo saaha joni mo yoga e leyɗele puɗɗi wattude jasnude ɓe henen dartino ngon ñakko caggal noon nde ngoɗo ñakko tawa kadi ego jeeya e ñakkoji ɓurgo jogonode fandare moƴƴere nde teska ene waɗi ko wiyete des effets secondaire musidɓe tedduɓe caggal nde wol yimɓe asɓe pittali mumen e oɗo saaha joni yoga e leyɗele puɗɗima tigui jasnude ɓe hen dartinde ngoɗon ñakko musidɓe tedduɓe ha ando holko saabi ɗeɗon gueɗe kono wona toon paaɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique weltare TV dendagal calsattiri pelle men dendagal rendoji fulɓe tufde gandal musidɓe tedduɓe hannata en ha joni ko to nder leydi Sénégal to Dakar kalen seeɗa haysoko jubbande ko fati e gurdam oɗo gorko baɗɗo gueɗe payduɗe no fewi nder leydi he mo kesi mum kadi kiɗɗe mum haalede e kala saaha oɗon gorko biyeteɗo Amadou Mokhtar Mbow noon mawninɗo ñalawma aset hanki e nder leydi Sénégal to Dakar manditare makko wattore duuɓi 100 musidɓe tedduɓe ko yi oɗo aduna manditare makko nde o mawnini musidɓe tedduɓe caggal nde o dañi duuɓi 100 tawi kadi omo wonde hakkille makko ha timmi o mawni nden manditare ko yeeso yoga e musidɓe tedduɓe ardiɓe laamu leydi Sénégal yeeso yoga e yimɓe musidɓe tedduɓe dowluɓe jeeyaɓe e leyɗele takkiɗe leydi Sénégal
tawa kadi omo mawni ɗum e sara to joom suudu makko musidɓe tedduɓe mo waɗi hommage teddinɗo mo teddinimo hormi hono no tubakoɓe keewide e kala saaha derrière chaque homme fort il y a une femme forte. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ko oɗo tigui jiɗɗen haalde ñalawma hande o ko fate tufde gandal men Amadou Moukhtar Mbow jibina ko ñande nogas lewru mars hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas e goho woni tigui le 20 mars 1921 to Dakar e nder leegal bitegal Médina. Amadou Moukhtar Mbow ko kañum laati Afrique naajo gadano ardade fedde taw ko fedde windiyankore halfinade ko fati pine ganne e science fedde wiitende l'UNESCO so tawi en kaali tubankore e mbiyen fedde wiitende Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture. o ardima nden fedde walla ngal ɗon catalla gila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi woni tuggi 1974 ha 1987. Amadou Moukhtar Mbow woni laabi kewɗi limtindi o woni jagorgal woni ministre e nder leydi Sénégal. Amadou Moukhtar Mbow nde heeɓi duuɓi 17 musidɓe tedduɓe koɗono jeeya e dadiɓe tawa kadi ko follunoɓe ndeɗo haare windere wiitende deuxiéme guerre mondial tawa noon kadi koye sous drapeau mo leydi France o tawtoyi ɓeɗon dadiɓe taw ko koninkoɓe wonoɓe avion ngaji musidɓe tedduɓe wonoɓe e dow woni armée de l'air mo leydi France o tawtoyiɓe tawa kadi o engage koye mbadi volontaire ɗum wonno ko 1940. Amadou Moukhtar Mbow o ardima l'UNESCO mbiɗen fedde windere wiitende l'UNESCO ardima ɗum fodde duuɓi 13 saabu mbiɗen o ardi fedde nde ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ha yetti hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi woni 1974 ha 1987 so tawi a calculi musidɓe tedduɓe ene hawra duuɓi 13 ɗe o ardi ndeɗon fedde taw ko fedde windere ko adi ɗum noon musidɓe tedduɓe hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ha yetti hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati on paamitiɗi duuɓi ɗiɗi Amadou Moukhtar Mbow woni noon ministre kalfinaɗo ko fate jangde e nder leydi mum Sénégal. e hitande ujunere musidɓe tedduɓe capanɗe jeenayyi e jeetati ha hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi woni 1968 ha 1970 duuɓi ɗiɗi kadi timmuɗi goɗɗi musidɓe tedduɓe Amadou Moukhtar Mbow halfinama ko fate ministére kalfinaɗo ko fate culture woni pine e gueɗe sukaɓe musidɓe tedduɓe. Amadou Moukhtar Mbow woni fonction mum woni meccal mum ko jangguinde woni éducation ko enseignement woni jangguinowo ko ɗum tigui woni meccal makko ko ɗum woni fonction makko caggal noon mbiɗen 1945 nde Amadou Moukhtar Mbow nde o felliti jokkoyde jangde makko tawa kadi o jokki jangde makko ko wonde ingénieur aéronautique woni kalfinaɗo ko fate fannu pewnitgol laaɗi diwoje e nder leydi France kadi tawa kadi omo yaadini hen wadde jokkude jangde makko e wadde kawguel makko biyetegel baccalauréat o waɗi baccalauréat makko lettre moderne ko on baccalauréat mo waɗi caggal nde o heeɓi ɗum udditinimo damal oɗon université biyeteɗo mo Sorbonne tawateɗo nder leydi France ko toon o janggi kanko Amadou Moukhtar Mbow ha o heeɓi licence makko
omo woni toon kadi omo janga musidɓe tedduɓe omo ardi toon fedde taw ko fedde étudiant ji tawateɓe e nder Paris lamorgo leydi France. omo ardi nden fedde dendagal étudiant ji France ko Amadou Moukhtar ardi dendagal étudiant ji Paris lamorgo leydi France kanko ardi on nden fedde koyngan sanga kadi o tafi toon fedde o ardi taw ko fedde étudiant ji Afrique ɓaleɓe woni association des étudiants de l'Afrique noire tawateɓe nder leydi France. e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e goho ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e tati woni 1951 ha 1953 ko professeur taw o jangguinanno e ngan sanga ko nder collége mo Rosso leydi Mauritanie ko adi kayya komo tacce maayo o fata leydi makko Sénégal o tafi toon hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e ɗiɗi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi catal biyetengal service de l'éducation de base o noma chef de mission de l'éducation de base ngal catal to Darou Mousti ha to Bandiana ha to Sénédébou e ha to wiyete Gaya Kala omo ardi ngal ɗon catal o jangguini histoire et géographie ha 1966 woni hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom to lycée Faidherbe tawateɗo to Saint-Louis o jangguini kadi to école normale supérieure mo Dakar e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e joyyi woni 1965 o ardinama to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire fedde ɓeɗo wiyeteɓe les experts woni humpitiɓe fannu ko fate musidɓe tedduɓe halfinnoɓe ko fate de réforme et programme histoire et géographie leyɗele francophone tawa koto banggue Afrique noire e wondude e leydi wiyetedi Madagascar. hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeetati woni 1957 ha 1958 e saaha o wonno ngan sanga kanko wonno ministre de l'éducation ko faade leydi Sénégal ministre de l'éducation et de la culture o démissioni ɗum musidɓe tedduɓe tawa saabi démission demo ko yidde mo jogade jotta woni temps wawde haɓanade leydi makko no heɓiri jeytari mum woni indépendance muɗum o haɓama hen dole makko ponno ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom woni 1960 ko nden tigui laamu leydi France felliti rokkude leydi Sénégal indépendance woni jeytari mum nde leydi Sénégal heeɓi jeytari mum duuɓi seeɗa pawti hen woni hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom ha hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati musidɓe tedduɓe ko nden kadi o suuɓa o waɗa ministre de la culture et de la jeunesse woni kalfinaɗo ko fati pine e gueɗe sukaɓe e ngan sanga kadi hawri kanko woni ko député e suudu assemblée nationale mo leydi Sénégal tawa kadi koye conseil exécutif en 1966 omo jeeya conseil exécutif mo suudu assemblée générale mo leydi Sénégal omo jeeya kadi e ngan sanga e conseil municipal to wuuro Saint-Louis e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi woni 1970 konngol wonno lawol makko gadnol o waɗa sous directeur à l'éducation nationale sous directeur noon musidɓe tedduɓe way kono cukko directeur ni koye hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ko nden woni lawol makko gadnol woni mandat makko gadano o suuɓa o waɗa directeur général ngal ɗon catal windere wiyetede l'UNESCO
o ardi ngal catalo mo woni directeur mum ha 1980 sumgoji goddi batti woni deuxième makko mandat o arditi kadi ngal catala on paami tigi Amadou Moukhtar Mbow ko kañum ardi fedde l'UNESCO mandaji ɗiɗi deggodirɗi woni 1974 ha 1987 woni hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ha yetti hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men tofde gandal siftinde on ha joni gonɗen koye seeɗa e jubbande ko fati e gurdam oɗo gorko Sénégal najo tawa kadi ene jeeya haɓaninoɓe indépendance jeytari leydi ndi biyeteɗo Amadou Moukhtar Mbow Diaraw hande duuɓi temedere ene sellini hisi hakkille mum fof ne jogui ha timmi eɗen ñagonomo Allah ha joni nde Allah junnata balɗe makko koye yewtere makko gonɗen yewtere men tufde gandal aleta nogas e goo lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo mbiɗen caggal ɗum foof Amadou Moukhtar Mbow nde ha hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati woni en 2008 e ngan sanga omo yara e duuɓi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi kanko fof e wondemo nayejo kanko fof e hewdemo duuɓi e ngan sanga ardino leydi Sénégal ko oɗon biteɗo maître Abdoulaye Wade haɗani hakkillaji fof ko kanko nangi o suɓa o ardinade ɗon jonɗe biteɗo les assises nationales du Sénégal woni jonde hakkunde landaji dawrugol taw ko landaji lunda hakkunde mum e landal laamu e ngan sanga ko maître Abdoulaye Wade ardino leydi ndi no kaldigal moƴƴal waɗirta hakkunde mabɓe beele jaam e kisal ene duumo e nder leydi Sénégal ko kanko tigi Amadou Moukhtar Mbow suɓano ordina ɗeɗon assise aji woni ɗeɗon jonde national woni des assises nationales e nder leydi Sénégal aset hanki nogas lewru mboya woni nogas lewru 20 lewru avril lewru 20 lewru mars 2021 woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo ko aseta hanki o Amadou Moukhtar Mbow musidɓe tedduɓe waɗi manditare mum manditare noon hokkudemo duuɓi makko temedere ko ñalawma hanki o heeɓi duuɓi temedere manditare nde noon mawninama tawa kadi cérémonie mawningol nde ɗon manditare waɗa koto nokku to wiyete musée de civilisation noire mo Dakar ko toon tigi oɗo enseignant oɗo militant de l'indépendance oɗo ministre laabi kewɗi oɗo directeur général de l'UNESCO laabi ɗiɗi oɗo gonnoɗo président des assises nationales mo leydi Sénégal e laamu Abdoulaye Wade ko toon tigi oɗo mawnini ñalawma aset hanki manditare mum wattore duuɓi temedere nden manditare noon yimɓe hewɓe yimɓe dawrugol e yimɓe hewɓe jeeyaɓe laamu leydi Sénégal e koreji makko e sehilaɓe makko e yimɓe hewɓe taw ko yimɓe dowluɓe tawateɓe nder windere musidɓe tedduɓe ƴettilaɗe mum diwoje e wellaji mumen ɓe hen lumbima e duule ɓe hen pecci ceene mbawi tigui arde tawtorede manditare wattore duuɓi temedere nde Amadou Moukhtar Mbow e nder ɓen arɓe tawtorede nden manditare no Pulaar heewide ni so neɗɗon limta yiɗɓe mum imde limata hen neni mum sara makko ene tawe ɗon ene soñe ɗon joom suudu makko musidɓe tedduɓe mo wurde hande fodde duuɓi capanɗe jeeɗiɗi tawa kadi ko beelam e pamodiral e kaldigal musidɓe tedduɓe kala saaha woni hakkude mabɓe mo kadi rendi hommage mo yetti mo mani o manti
ɗoftude mo to bange gurdam makko balluɗo mo musidɓe tedduɓe no kewɗen wiide e kala saaha neɗɗo wawa hebde ko ɓuuri joom suudu mum neɗɗo wawa hebde mo wawa hebde ko ɓuuri joom galle mum neɗɗo fotani jogade sehil ha ɓuura joom suudu maɗa debbo fotani jogade sehil ha ɓuura joom galle muɗum musidɓe tedduɓe seedantagal ngal Amadou Moukhtar Mbow waɗi e joom suudu mum ko seedantagal ngal neɗɗo kala gorko kala foti wadde e joom suudu mum e saaha ka joom suudu o jaaɓi ɗofta ɗum e nder gurdam mo musidɓe tedduɓe tawtorama manditare nden on nden manditare tawtama hen soynama hen hono e oɗo saaha joni gardiɗo catal biyetegal l'UNESCO biyeteɗo Odorey Azoulaye on ari tigui tawtorede nde ɗon manditare ari tawtorede manditare oɗon biyeteɗo Amadou Moukhtar Mbow président commission fedde Union africaine biyeteɗo Mahamada Moussa Faki ari tawtorede manditare nde kadi musidɓe tedduɓe hono oɗo mennoɗo ardade leydi Mali biyeteɗo Alpha Oumar Konaré bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ari tawtorede manditare nde doggol mumen ne juuti wawa hejje e yewtere tufde gandal ɗum noon en cuɓima haalde ɗo tan yeruji ɓeɗo ummiɓe e nokkuji mumen galleji mumen e leyɗele mumen woppuɓe haajuji mumen hammuji mumen arde tawtorede musidɓe tedduɓe manditare oɗon biyeteɗo Amadou Moukhtar Mbow Amadou Moukhtar Mbow musidɓe tedduɓe no mbiɗen ni siftinde bandiraɓe sehilaɓe Amadou Moukhtar Mbow jibinano ko ñande nogas lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi hitande ujunere e temedde jeenayyi nogas e goho woni 1921 ñalawma hanki o jibinno mbiɗen ko ñande nogas lewru mars hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e goho woni 20 mars 1921 aset hanki o 20 mars 2021 waɗimo duuɓi temedere musidɓe tedduɓe e gurdam makko mbiɗen tawa kadi omo mari cellal makko omo mari hakkille makko ha timmi o waɗi haalande yettude e mantude dendagal bandiraɓe enenne dendagal hettiyankoɓe jayde men weltare wiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique weltare TV e dendagal hettiyankoɓe yewtere men tufde gandal enen kala en denti en donima leydi Sénégal nde jaam e kisal dumoto toon nde jaam artata jaam e kisal dumo toon nde jaam e kisal dumoto dendagal leyɗele men nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battane makko kanko e dendagal julɓe kala musidɓe tedduɓe ko weeli dumatako ala ko gasata so wona laamu Allah ñalawma hande o ko ɗo kaddeten ko fate yewtere men tufde gandal siftinde on musidɓe tedduɓe ɗo e a yawa habride he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba ɓurɗo lollidde docteur leñol to karallagal to enen nanggani en karalla ɗe ha mbawen heddade bandiraɓe hano hannirta ni ha mbawen kadi wonande kala mo ala e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa mo ala e groupe men WhatsApp e kala nokku to jaaɗa so tawi kayne jogui internet so ordinateur ma so téléphone maɗa so tawi a waɗi weltare TV ma yi jewte men tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyi woni 2015 ha yetti oɗo saaha joni dendagal jewte payodinde guila buuɗal yurmede ha e habaruji ha to coccorɗe ha to jolgo miijoji dente men jewte men ko fate diine ko fate musidɓe teddu siraji nelaɗo men sallah sallam dendagal jewte payodinde ɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe waɗata kala jaaɗa YouTube kala jaaɗa to hello YouTube so tawi a tappi weltare TV musidɓe tedduɓe ma waw yebde dendagal jewte mbaɗanoɗe tawa kadi ko gorle oɗo suka tokoso jirlitiɗo
kewɗo muñal kewɗo gandal yo Allah yaw ɓeyda woni Saydou Abouba gorko mo ligseba gorgol heedani en to karallagal to enen nangani en gaaci ɗi no kewɗen wadde kala saaha aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi Alaji Mamma Gaye gorko mo kay hayɗi dimbe joro tawa kadi musidɓe tedduɓe ngolɗo gaacol ko gaacol ngol o sakkiri wadde e gurdam makko tawa kadi o waɗiri gaacol ngol ko souvenir hakkude makko e leñol makko hakkude makko e fulɓe sabu ngolɗo gaacol walla ngolɗo lefol o fiili ɗum koye saaha o wonno e dow leeso makko to sellani o wi o aadodirino e leñol fulɓe mo waɗan ɗumen musidɓe tedduɓe haysoko leppi ɗiɗi daña ko jewtiri daña ko duusiri leñol ngol ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum saabi e kala saaha jewte men mbaɗi ni eɗen keewi suɓademo kanko Mamma Gaye jewtunoɗo leñol tawa kadi ko guitariste bawɗo golle ɗoftunoɗo Alhaji Baba Malla mo kewɗon heɗade e kala saaha e jewte pulagu bandiraɓe musidɓe tedduɓe dokkodiren aadi alet paaɗo so hawre welede Allah